Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabre safara rafi kala ko wawi wonde ɗiɗo hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 77 706 03 54. Lamgil kam hakkadi yara ankar gallo weli hay neddo wonti ngari ngotire werum ara en nattire ndede kafe nattire ndede han on non gallame non hankado bonide ci dum do hankar hunde hande yimene yaw tan so tawi bidde deb watti wakkade wudure mum yahade tawa ya gorko ene walu bandirabe on ko ine gasde tawa yodani gandede mawdo ngata hawari to ngata gacce de koni dum do faydo mojjan yow tan astu watti ko abbaade Ceerno Mudi taw ko Allah de o jarri baba de tawi ko Allah so wanani non e baba galle amen ma wodden way kono min no jiru momini hakkude makko Ceerno Mudi waloyde ala dum do kadi natti famde du bandira woppu kam ha hunde de réglé kam situation réglé kam ande holno siforto belo wonne wawi wottude arde wala e gadde dum yodde kam ton e assalamu alaykum dum yaha Jeda fo wet haala jamma haala nyalo haala ni yodani mi tay wali ko kalta ko foloda ko ino pabe an ko woni an assalamu alaykum patan ko mi nyodom ala tagde mo jodade gada haala cikara ko mi ala e galle cikara ko mi attay min yo hande wali so mi wali ron hadmani ko beera do ko zina wona zina ko jom galla mi tay wali mi wali hande mi wali jam te ko heddi hen ko to ko dum musanna kama yo ngel kalde babirabe bi Allah kubar futu be heppo ko be biyata assalamu alaykum be bakko sagam be waliya an fambiri dum bagola an dum wona haajuma concernadi ba do wona bakkat so be windana hen tiyama windata hen bakkat gar ko babirabe jodi duwi kabbi hati mi fammin ma dum ha pama kada be do e wonti sarte yagal wonti zina bakkat ha ma ka wala na ha te a walantahi ha aduna gasa kadi o walata do min non so futuru o yodi ko mi jaado ton baale yami hannangi fudo mi fini mi attudo bakkade ha heewi bindana da bimi sabu dum do way kono wofde ande bimi fofti kala nen jotteda tan mi tay walo ke way ay hedo mi haala mi tay walo ton ay mo anda jam woni meje ha ko bawda hen bawmi hen ko kala nen jotteda e gon jaada baloda ton barke Allah natta galle arenne de sen haala Allah ni seede natta galle arenne ko musma galle ko min jeydum do ko belenden go hayimani ko a funti hore ko bimami ko dum gona te an ada famdiridu te min jiddu ko jarta e 18 am ha laabu mi yalta mi wona classement te dandi bi wa serdo ba ay sarena mo def do e galle kay hersi ana dandi an kay ho ana majjani yaade na walo yo mi tay yo randu mi tay dirso da ala ko bawda ada wakki sama ada wadi hen arfiya doji ma hay ko afam fiya mi fima fiya anga fima gogo ko fiya ay dara fiya gogo he minen tay koy se jon minen tay yaade na walo minen tay foftina minen tay ay wonti ko jom galle awonti bandi abori hankati mi ka ko woni buku koy teppere ma jam
galle o hankadi galle mbaɗo da natta galle gogo tampiri hoorema ay du kalta nenen ko nana ɓurti min tay ɗum ɗo ɓurti min tay mawɗo ko mbaɗɗa mo ko ceemere ko ceemere ya haaji ma bere ala jiɗamala ɗum ɗo ko nenema ala droit dépasse ko dépasse nenam tan a faami woni programme ma poɗɗa ay ko poɗɗa sippirde ko ro dase sang maro nana e galle poɗɗa sippirde triɗi a dase kala ko yonti wiya kala ko yonti wiya hees nene ha yo ala maro mami haala mo nenema waya jawto nenam ka jogaɗo kecce ka baɗan ceeɗo jogi mok seydu jam ceerno moy a selli ayde mbaɗɗa tampere jam tan alhamdulillah jamma lonema mbaɗɗa e gol zeyn ayde o wattu kam so yonti ɗo toon jotto mbaɗa ƴeewa bal eyyi won noon kam ka jidde jam ɗum taga jooɗoɗo hen wallahi mbaɗa gorko jam jonta ni waɗa ala jam kay ɓuuri bone an mima jam wallahi jam ɓuuri onen bone heeɓi jam de kam en moƴƴiyama eyyi jam to woni fof en ɓuuri jamɓere ɓuuri ha mbaɗen bone wallahi lazim aɗa selli kam mbaɗa e mbaɗɗa tampere ko mba an hannde a ñantima koye mi yima an a yiyan an to ñattuɗa ɗo ala o ko tergal yo jasnere wuli la ila law no wuli ɗum wona ceerno jasnere moƴi an ene ɗoppaɗe ɗum wona jasnere ɗum mawɓe guindir ɗum ko ana sumata fotti joni ana lerde ko ñamata mana foppe beurre hay tan foppa ko beurre mbaɗa ɓalli ɗum kam aɗa ɓalli aɗen beurre ñumri ko woɗɗodirani ceerno moɗi min aɗa warani a jogi mamay dadde ni te kumba ha ceerno moɗi an kam aɗa selli kam jamalla wonema ha rewɓam nanma joni kam wiyata debbo go aɗa nden debbo go jogui noon joni kay ha rewɓam nanma joni ko mbiyanma taxam nen me jogui kala ceerno moɗi joni tarɓe fo aɗa hatten yo Allah yawɓeede aɗa hatten tarɓe yo Allah yawɓeede ha ceerno mo hattenan tarɓe goto hattenan sanma tar yo Allah yawɓeede ala ceerno mo usu kay nen seeɗi mbaɗa innama hen wattude ala minamala ɓe tar ko joɗi men kam e fusa déjà assurance joɗi men fusa sanma ko heddi ko so ari aray a haali ko joni noon a yiyan asu ko humbi caggal mum ko ɗum kam so rotenno wote so joɗima guitay leydi oɗo no wiyete Kumba guitay leydi ala asu ñawdaki asu ñawdi asu so ñawdano so haɓɓunoma caɓal mudere makko a yaha mbaliya galle mabɓe kakelam noon minen hay galle mabɓe nata a wal toon an ceerno moɗi hol toon wayri toon ceerno moɗi wayri toon a yihi toon mbiya wayri toon a nana no mbaddumi e sukaɓeɓe mbimi hay cuule goto avant toon taw ana yi waloye toon ɗum tagi a yiyan mbayɗa neyɓude a nanan ko mbimam ko min kay mi yeddani mi yeehi way guila jaami ko yaltini kam toon min mbaɗani ko yaltinma wona wadde sukaɓe yo waddunma e soir ma soir gona ɓiɓe la ilaha illallah ala ceerno mo ittirnani Seydou Ba e tokora Modou mbi tan jeeya kam bandiyagal iwon aɗa min kam ancien sula ruttinta bone ruttintari ɓe gartan eɓe jeeya kam salopar yagal kolluɗaɓe jamragal aɗani Seydou Ba no wonde asma guila mbat moom womere becce piip oɗo jiide iyami ceerno namdi koɓe mbiɓe pima kaɓe tonguima holɓen sukaɓe ɗum wuuro ngo fof ɗum haala jankiɗo haalani ala ceerno moɓe mbiɓe pima kaɓe tonguma min mbaɗɗa yaru gotel min gorkon tongam guiƴam no tongan min iwonaji ɗo ɓikkon ma kay saka ɓiyam ɓikkon ma e hoore mbakam tongol ɓe mbi tan Modou tan wiiɗa guilɗo handicapé el kanko mo tonguma ha ɓisɗa nokkuɗa fofde ala hal noon Seydou Ba to nanda ɗum ɗo kala ko ñalle wuuro he ko min ana mi woni retour kaba walla nana ɗum tawi feram bonide min ɗum tawi feram ɗum nde wadde ayi awɗo ceerno Modou joni ko ni mbatten tinna ɗum aɗa andi an aɗa yiɗi asu ha ɗon wawi haadde aɗa yiɗimo gonga de wallahi asu so fawam ɗo faade so fawam ɗo defma jeewol ngal kantiyal ko fawama ɗo ko asu ƴettata par ce que machallah min so fawam hen ko asu ƴettata caggal mo ko machallah mo heyɗani mo haari teɓ eyi joni ni mbatten aɗa yiɗimo mo mayanma anno mbatten a yiiɗo arɗo walade walla yiiɗa aro walade o ari ɗo lawol gotol lawol gotol jaɓanta ɗum noon an ceerno moy ko mbawmi hen holko mbawɗa hen yimma ko posma tekkani walla wona kon an woppu postek wona postek e jogoto debbo wadde mata timmani goragoma timmani o ari aɗane o wawa ummade galle mam nene foof omo ara gallam omo wawi kay ɓeɗa ko dewgal wona gaynagal ko dewgal o ara jamma foof e Allah no watte acci kuude jungo ɓesɗo hunde ndi ɓoftani e ndiɗo wona min woni Kumba min woni rodduɗo min jahata min atta wallahi min ka acci jungo ɓesɗo min fawi hen TV5 joni noon a wota ko gadduɗa aɗa andi kam maire am mawɗo amanta maire a wota ko powɗam yiiha maddanma asu jamma fof Allah mo jiɗɗa maddanma o wala ɗo hen ko joguinomi ko mi soodi ɗum ripas ɗum ala probléme no parɗa fof mboɗo woni so Allah lamɗo jaaɓi ɗum ñande mbaɗanɗa kam ɗum ha asu ari wattu walde normal kala ko jiɗɗa waɗande ceerno Modou dimo ko konngol mum de ala a meeɗi nande ceerno Modou fini mi meeɗa nande kono dimo ko konngol mum de so Allah jaaɓi kam no gadi ɗum ɗo premiére fois deuxième fois a dañi ko belɗa hen a addanani mi yaha mi haalan jeeya faati ɓe andi ko min addata min ruttina momi haalan ɗum faati ɓene sa addani tan ko kalno faati ɓene ɗum kam ñande mbaɗɗa ɗum mi anda ligguey ma timmi ala probléme
so Allah lam do jabi dum kay sa nilima da ko defu ko bo tedde nelaw sa ginnaw banna mam nelaw ko wati ar wallahi ko mam nelaw ko wati ar wona danno ma beddade wala ko sokola wadate ma inshallah bu dem ya aboy addude bondo kay way hande mo information hande kay mo ngadduda ma 32 ma di fo ma sha Allah wallahi ak jara wallahi ko dewal de debbo tigi wondo bonni dum tan fenani o ko nanu fenani neta o wiide mo wat addande kam do as elle non waylu min non ay gila nyamine lawol jeere kon suka debbo biido kam bamodi kumba wi kam afiyam Allahu akbar gilne ngando wi feram boni min kumbu o moji kay bonni dum takko ka kuma nyane naati dey jeengol fokko ka nande dum jeengol te buri bonde feno ha par wi yo hada hakkunde men dum buri bonde feno neddo fena par wi yo hada hakkunde men asu kay sam dañi ñene fo on wara walade burni kam tagal jon mi natti waw nadde gal nasam naati gal mi fewndiraté sukabe min rutinta bode abu jam ko tapet abu jam ala ko hulni dum sukabe sona menace uji min non turle wata kam menace yo kumba watu wallahi su kumba wadi dum woko abu jam do ko jodi baba wundo jodi baba wundo bidi baba ran jogi nena ya kambe ndi babo go jida serru ko wasi gogo nena ya haji man ñene jibina da ba ma se kay liggéeyu nena mi yewe ko gisa hal ko hal kon war yaw nena indema ay ba ma taw na ci kala ka sala ki taado abana no ko yen ko dañale ba sa abana ko dañale ba sa foftiri himbe hey ya haji man min afiyam ma yima mi afiyam ma yi yow bimer ko fini ya wala ko wadde ya galle o don janta dum jore jetta sai ma ko tira funna jara dum ko bado dum dara kono ko woni gongo ko mi hala dume galle xale bu ndaw a ñaari mi hersi wali mi fini mi tata boy bere dose ma dum kay welani wasrat il faut ya bere dum kay welani wasrat ma pikiro ma waram won kadi jitinda ko dai do hono ma ñaarel dara ha ko raw Desa, dara way mayo. Wabire way ha ma per wadrayma ha ma sohlani ma kamodo ko nawor dom ha ma bonu jore servirde cagata gam ma fo haji jore servirde suyi ceru gallam je hande wirani ceru berela biri andere yide ko debore are yide e bali go ada ma e hebara abadan mi hebirtani pardeyma minni walay ma haaju ni ben hebirtani rayma sa yontande ma sa yide arsa do gal forso bimani gallo ko belede so wana ko mayro ala ko bala sa gallo kecci kala ne mbaloyda wallade ma rufi ni gorne mbaloyda wallade ma rufi baradam rufi de so mi ari mami siw oy barada ma rufi a waltoyta ko dingana dande sam hay bote mi wonda hakka heso ko yontande mi sohlani ala mo mi wajo heso ko jamo goro gidira mettema aka sama hay goro mun mi sohlani bye bye ka bocon ani biye fofon dayde desa ko ñen hay jibinta ko sey laya kala ko yelte wande hay so ngarani fidet an kay ko non tan kono ayes ko lawo goto modon kala ne janje walla on janje ka ham ara sikka dañi addañani ceero modene sikka dañi te dañani wala hal yidi bedum jeeran goto mun fonnane janjide hormen ayes modu non salla jebi min certan taw ona o dikkima ko wawana o do combat mo fuddido wanda to worto to ha saydouar salla jebi ba wandu wana kanko tan woni saga hay galle he kanko nyammintedo mo yerne o wawi murtude o wawi wido mo daro mo fiyen saka non nyamminowo ha saydouar salla jebi
Right, mau andu ko jeeri mo do.